Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, janngiyankooɓe, ene wayno kadi en ngartii e winndannde men wattoore 22. Winndannde men wattoore 22. Dental Diina TV, mo jeyanooka heen, jiɗɗo jeyeede heen, njahata ko YouTube, mbinnda Dental Diina TV, njiyaa ngal, mbaɗa abonné, njanta e janngooɓe, njanta e jinngooɓe wallooɓe. Numéro mon nani, 77 906 14 81. Mbaɗon heen to Orange Money mbaɗɗon, walla ko Wave, Western MoneyGram, mbaɗon heen balle mon e jinngere mon e galle golle. Ko galle men, ko golle men, ndennden, njinngen, mbaawen foolde. Oɗon nganndi min njeyaa courant, wifi connexion. Affaire noon ko eɗen mballondira e ɗum. Bisimilla, njanngen. Ay, ɗo woni ka, ko pottal ngal waɗi wiyaa ka. Ay, no ɗo woni, ay, ko a waɗi wiyaa ka. Anne ko pottal ngal wiyaa ka. Ay, ɗo ko i, ki, ko i waɗi wiyaa ki. Les o woni i, waɗi mbiyaa ki. Ay, ɗo ko ku, ko u o waɗi wiyaa ku. Anne ko oɗo woni u o, waɗi mbiyaa ku. Ay, ɗo ko a o, e o woni ak. Anne ko o woni a o, mbiya ak. Ay, ɗo ko sidda, ay ak, ay ak ko sidda. Ay, ɗo ko kan, o alif o waɗaani. Ay, ko ɗum ɗo woni an o, ɗum ɗo woni an. Waɗi ɗo woni ka o, waɗi a kan. Ay, ɗo ko kin, ay in nani. Ɗum ɗo woni in o, waɗi ɗo woni kin, ɗo woni kin. Ay, ɗo ko kun, ɗum ɗo woni un o, un nani, un nani. Waɗi mbiyaa kun. Ɗo woni kan, ɗo woni kin, ɗo woni kun. Ay, kan nani, kin nani, kun nani. Kala ko wayni kan, kala ko wayni kin, kala ko wayni kun. Ɗo henne e ɗo ne nandi, kono ɗo ko gootal, ɗo ko ɗiɗi. Ɗiɗi pooɗata, gootal woni fooɗa. Mbiyaa kaa, ko fooɗi mo, alif taƴƴo o. Ay kaa, ay fooɗi, ay kii fooɗi, ɗo ne ko kii fooɗi, yahanoro fooɗi mo. Ay ɗo fooɗi, kuu, ko fooɗi ɗo, kuu o, ay ko wo taƴƴo fooɗi mo. Ay ɗo kee, ko fooɗi ɗo, waɗi ɗo, ɗo, ɗo fooɗi mo, wona kee. Waɗi njanngen. Ɗo woni ka, kala ko wayni ko ka, so wayini ko ki, so wayini ko ku, so wayini ko ak, so wayini ko ak. Ɗo woni kowal, ɗo woni sidda. So wayini ko kan, so wayini ko kin, so wayini ko kun, so wayini ko kaa, ene fooɗi, kii, ene fooɗi, kuu, ene fooɗi, kee, ene fooɗi. Ay, ɗo ko kaa, ɗo ko ka. Ay, ɗo fooɗaani, ɗo fooɗi. Ay, ɗo ko ki, fooɗaani. Ay, ɗo ko kii, fooɗi. Ay, ɗo ko ku, fooɗaani. Ay, ɗo ko kuu, fooɗi. A faami de? Ɗo ko kee, fooɗi. Ndeen noon, ngel toɓɓel, kanngel wallan ma anndude e no winndirtee. Wata walli, agni, wadduhi, geɗe ba, ngel toɓɓel, mbaawaa ngel. Ay, ɗo keefo nawanta pottal ngal, ɓe mbaawa wiide ka. Keefo nawanta les o, mbiyaa ki. Ko keefo nawanta tural ngal, mbiyaa ku. Ko kowal ngal nawanta keefo, mbiyaa ak. Ko siddo o nawanta keefo, mbiyaa ak. Ay, ɗo ko keefo nawanta an o, mbiyaa kan. Ay, ko keefo nawanta in o, mbiyaa kin. Ay, ko keefo nawanta un o, mbiyaa kun. Ay, ko keefo nawanta porgal ngal, mbiyaa kaa. Ay, ko keefo nawanta porgal ngal les, mbiyaa kii. Ay, ko tural ngal nawanta porgal ngal, mbiyaa kuu. Ay, toɓɓel ngel nawanta porgal ngal, mbiyaa kee. Gasi. Wa toɓɓel ngel fooɗirte ko yahanara alif jowiiɗo, walla jubriya alif jowiiɗo. Pottal dow fooɗirte ko alif walla alif taƴƴo walla alif jowiiɗo. Pottal les ene fooɗire yahanara walla jubriya walla yorit. Tural ngal fooɗirte ko wow walla wow taƴƴo. Toɓɓel ngel ko jubriya alif jowiiɗo walla yahanara alif jowiiɗo. Gasi, ɗo tan nganndata ka, ko ɗo nganndata ki, ko ɗo nganndata ku, Ko ɗo ngannata ak, kowal, ak mo sidda. Ko ɗo mbaawata kan, ko ɗo mbaawata kin, ko ɗo mbaawata kun, ko ɗo mbaawata kaa, ko ɗo mbaawata kii, ko ɗo mbaawata kuu, ko ɗo mbaawata kii. Ɗo so a ɗiggini ɗo, kala ɗo keef Qur'aana o dow haa les masa a janngat. Alaa ko yalti ɗo. Kala keef, ma woni ka, ma woni ki, ma woni ku, ma woni ak mo kowal, ma woni ak mo sidda, hakkunde o, ma woni kan, ma woni kin, ma woni kun, ma woni les to poolle, kaa, kii, kuu, kee. Ƴetten kuɗi men e karneeji men, mbaawani ɗo njanngen ɗigga. So en mbaawi ɗo, en njalti e majjere ka. Keef kay heen kadi en njalti heen a laaɓa cer. Kala ɗon ɗo njinnda masa a janngaani, ɗo woni ɗiggaani. O ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.